Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe Pulaagu, funnaange, hirnaange, rewo e worgo, on calminaama. Ko musidɗo mon Abdoul Aziz Njim mo Dar Salam, commune mo Ɓoki Jawe, ko gooto e ardiiɓe dingiral aynaaɓe leñol e gardagol Ba Adama Ndorel wuro Mala Haawa. Hannde ko talaata 29 lewru jeeɗiɓiiru hitaande 2025. E ko ñalawma, hakkunde ñalawma woni, so en njiɗi mbiyen heure 12 ɓiijo woni midi, ina fawi 55 hojom woni 55. So a yiɗi waɗde mbiya ko 13 heures moins 5. Waktu gooɓiijo ñalawma ina manki hojomaaji 5. E ngaraten ko e haalde haala won lefol walla mbiyen audio jirlotooɗo ɗo. Min kam ko hannde keɗimomi jooni jooni. Audio o mi annda baɗɗo mo, kono ko audio kaaloowo haala bolle puuyɗeewa ina fawi ɗum e aynaaɓe leñol e gardagol Ba Adama Ndorel. E mi annda noon baɗɗo mo, kono miɗen njiɗi kala keɗiiɗo lefol am ngol heɗi lefol makko ngol. Leppi ɗi mbiɗa ñaagi yo ɗi njaadu. Yo ɗi njaadu, kanji fof ɗi cirkila. Kala gannduɗo oɗo kaalɗo kaaɗo haala, miɗen ñaagi nde rokkata min innde makko e numéro makko téléphone. Sabu ko min, so min ndañi, min pawata makko junngo. Audio o, o haalta ko haala wiyaama, kala baawɗo ittude fittaandu Hamme Amadou Ly, ena rokke 100 million. Ɗum haali ɗum ko fedde wiyeteende Koninkooɓe walla aynaaɓe leñol gardagol Ba Adama Ndorel. Eyi, miɗen mbiya kaaɗo haala ko woodaani, ko haala bolle puuyɗeewa, ko haala mbonnoowo leñol, ko haala mbonnoowo innde pelle. So kanko tan gooto waɗi ka, walla wonɓe o waɗde kompolo ɓe mbaɗi ka, minen kam kala waawɓe waɗde nde ɗo fenaande pawe dow koye amin, juuɗe amin ina e dow joomumen so tawi min nganndi. Minen, keesuuji amin ɗi min njogii, woni booñuuji amin, ngaluuji ɗi min ndenndini ɗo ɗi fof. So tawi min nani Hamme Amadou Ly sellaani, min ittat ɗi, min cafrira ɗum. So min tini omo jagga ñamaande, min jaggat ko min ndenndini e ngalu ko fof, min njoɓana mo ñamaande makko. So noddi yo yimɓe ngaddu. So tawi ko min njogii ko ina waawi humnude ɗum, min tottan mo fof. Haaɗa ɗoon. Hammadu Amadou Ly, ko yiɗɓe muɗum ngoni ɗo, gaño muɗum alaa ɗo e nde ɗo fedde. Kadi ne, banndiraaɓe, ndeento ɗiɗo haalaaji cirkilooji. Min gila ɗi ngari, wonno mi wonaa coftuɗo no feewi, miɗo wonde maɓɓo ngon ngo muusi. Miɗo famɗi haalaaji ko faati e ɗiɗo haalaaji. Problème en baɗɗo Haada Bere, Haada Bere wiyeteede neɗɗo meɗen mo sukaaɓe Sarakulle piitono, haa ko faade haalaaji cakkitiiɗi ɗo, haalaaji haa dal ɗiɗo dumunnaaji fof mi wonaa neɗɗo jiɗɗo haala, kono ɗum ɗo alaa sago ko mami haala heen. E yimɓe ndeento affaire oɗo ko pullo gaynaako, oɗo ko tooroodo bannda men. Leñol ngol gebbi, leñol ngol jogii ɗi njoni, wonaa wiide nde watta heen gewol kesol. Pullo e tooroodo hay batte alaa ko seerndi ɗumen. Hay gooto en yaata yaadani e goɗɗo, enen ndenndi ɗemngal, ndenndi diine, ndenndi leydi waalo, ndenndi leydi jeeri, ndesndirta. Walla ni njiya o yummum ko pullo gaynaako, oɗo bam ko tooroodo. Tooroodo o so aynoyi tan ko pullo, pullo o so janngi jooɗiima ko tooroodo. Ko heewi nana e wi'e nder toorooɓe, ko fulɓe aynaaɓe, baabaaɓe e jaajaaɓe e soosooɓe e ko nanndi heen. Ko heewi nan ɗo e jettooɗe toorooɓe, yetteteeɓe Taal walla yetteteeɓe Lii walla yetteteeɓe Kan, ko joom jawɗeele en ɓurɓe ni fulɓe aynaaɓe e jogaade jawdi. Banndam en, ñewre woɗeere e ñewre raneere fof, ñewre ko ñewre tan. Woto ceernden koye meɗen. Hammadu Amadou Hamme, men ɗon wiyeteeɗo Hamme Ly, ko haale Demba ko. Min hooram mi heɗaaki leppi ɗi haa jooni, won noon mi yiɗaani heɗaade ɗi. Kono mbiɗa anndi ko waawi heen wonde fof ina waawi tawa kanko wonno yiiri walla wonno miijori, kono enen kam njiiruɗen tan ko o juumi. Tawno Demba ko Demba men fof, Demba ko Demba Senegaal fof, Demba ko Demba fulɓe fof. Waɗde ko Allah rokki Demba ko, enen fof ponɗen ko renndude, ñaagoɗen Allah yo Allah rokku ɗum fandinde, yo Allah ɓeydan ɗum. Kadi Demba, enen en njiyaani e Demba fof ko Demba foti ankiteede. Demba wonaa neɗɗo jannguɗo, jogiiɗo pinal, naatde e won geɗe ene moolto, ina moggora goɗɗum walla ina naata e goɗɗum, ina suuɗo. Eɗen nganndi o alaa ngal pinal, alaa nden jaŋde. En njiiraani Demba e jawdi ko ina fota wonde jawdi njananndi, ngujjaandi walla keɓtaandi, ne rokka yo mooftu. Demba jogii ko baali mum e baali wondiiɓe muɗum. Ko ɗiin baali Demba addi ɗo. Demba kadi rowan ndeya tan arti galle mum on ɗo e ko nanɗen. Ruumtii ɗoon. Enen eɗen nganndi Demba ko gaynaako baali, eɗen nganndi yummum, eɗen nganndi baamum, eɗen nganndi taanum, eɗen nganndi cosaan muɗum. Alaa fof ko ɓawle Demba haydara, Demba kosam ɓiraɗam. Hay batte Samane Demba sakani huyte walla sakani ɗum nene. Kanko Hammadou Ahmed Ly noon, Hamme Ahmed Ly, so tawi o haali ɗum, ena gasa tawa o haaldi ɗum ko kanko o annda Demba, walla o anndana Demba, walla ko hakkille makko hokkiri mo noon, walla ko miijo makko rokkiri mo noon, gooto fof e yiyannde muɗum. Woodani en tan ko wiide mo o juumi, yo tinno yaafno leñol ngol, walla yo tinno acca ɗiɗo haalaaji, ko gooto e ɓiɓɓe leñol he. Allah ne waawi rokkude mo janngo ko ɓuri ko rokki Demba ko. Mbele kadi so kanko wonno, so Allah rokki mo ko rokki Demba ko, ɗum ne haɗa en rewde e makko? Alaa, haɗata en rewde e makko. Ɗum noon, nganndon Hamme o e Demba o fof ko yimɓe meɗen. Kamɓe njiidi yumma e baaba. Kadi woto mbaɗen gewol e leñol he, yanta e gebbi gonnooɗi heen ɗi, leñam leñaago o e min miinaago o, ngaccen ɗum. Aynaaɓe leñol e dow potal gardagol Adama Ndorel. Min Abdoul Aziz Njim mbiɗa jeyaa e ardiiɓe fedde nde. Fedde nde yahata ko renndinde. Fedde nde nde wonaa fedde aynaaɓe meeɓe. Fedde nde ne waɗi wayluɓe. Fedde nde ne waɗi maabuɓe. Fedde nde ne waɗi tooroɓɓe, janngooɓe Quraana, janngenooɓe. Fedde nde ne waɗi fulɓe aynaaɓe, hawnoyooɓe, seeɗoyooɓe, dabboyooɓe, foɓɓotooɓe, ƴarotooɓe. A faami? Ɓirooɓe, daaƴooɓe, aynaaɓe nani heen. Fedde nde ko fedde ɗemngal Pulaar. Ko nde fedde ngaynaaka, faltaaki nduɗo suudu walla nduɗo suudu walla ndeɗo hinnde. Kala kaaloowo ɗemngal ngal ina jeyaa e leñol he, ina yaade ko fedde nde yahata ko, ina bisma, damuɗe ko udditiiɗe, hay gooto haɗaaka. Yon paam fedde nde ɗo haalaten innde mum ne bonne, wonaa fulɓe aynaaɓe meeɓe ngone e mayre. Kala suudu e nder pulaagu, kala hinnde e nder pulaagu nani heen. Minen Hammadou Amadou Ly, so wonki mum ki hokki, wayri rooseede, hokki, yoori, so min tinii ɗum, min ittat ngalu aynaaɓe leñol fof, min cooda ndiyam, min ndoosa wonki makko mbete ma o wuur. Ko gooto e ɓiɓɓe fulɓe, kadi ko nafoowo, kadi ko nafɗo, kadi ko jaalal. Alaa noon mo juumata. Eey. Min kay Demba, njaadumi tan koye mantoowo ɗum, njaadumi tan koye ɓeydoowo ɗum, njaadumi tan koye biyoowo ko waɗi ko feewi, yooɗi, moƴƴi. Mi yaadani ustoowo heen, mi yaadani kirtikoowo, mi yaadani hay baɗoowo mo enquête. O juumi noon, o juumi, haɗi mi jaabaade mo ko won jaabiiɗo mo mi anndaa innde mum, audio juutɗo, biyoowo journaliste en wota njaabo kañum en ma jaabano ɗumen. So mi wii noon tan, yimɓe ɓe nganndi oon ɗon audio o circule no feewi. Audio o ko jonɗo. Yimɓe fof kaaldata, so gooto haali, haali goonga, haali haala ngonka haaltata, yimɓe fof njondinta heen. Kaalɗo haala Hammadou Amadou Ly ko, Amadou, mi anndaa no wiyeteno, Hamme Amadou Ly ko yiɗɓe mum jeyaa, kono o yani, o talliima, o furliima, onon fof on keɗiima ngol lefol. Kaan haala yonii, heƴii, kaan tan ne yonatno pulaagu o fof deƴƴa. Enen noon kala ko kewi leñol he, surtout ko faati ko woni njomu, walla ko faati e fergitere, walla vidéo mo moƴƴaani, leñol ngol gooto fof haalat, cirkilen haa ɓeydo heewde haa mo tinaani fof tina. Min ko ɗum haɗi mi haalde heen, kadi mi wonaa coftuɗo no feewi. Kaan tan haala yoniino, Hamme Amadou Ly jaabaama. O jaabaama, kadi gila nden en nanano watti lefol gonngol wiide kanko teyi walla kanko haali ko haali ko, o moni deƴƴi. So yiɗi ko yaafunaade en ngannda. So kersuɗo omo deƴƴi en ngannda. Kono ko ɓiɗɗo pullo koye leñol he o jeyaa, banndam en ngare ndentoɗen heedi heeda, ngare ndenɗen leñam leñaagu, ko ɗum sari en. Ko ɗum haɗi en wonde neɗɗo gooto. Ko mankaɗen ko fof ko ɗum addani en mankeede ɗum. To pullo maaya e laddeeji he fof, ko tooroɓe ngaddata ɗum, keɓɓo ɗum, njuula ɗum, kasna ɗum, ubba ɗum. To tooroɗo waɗi ziyaara e leydi walla waɗi mawluudu fof, ko fulɓe ngaddata jawɗi mumen, ngadda gayi mumen, ngadda damɗi mumen, ngara nooto, ngadda teew, ngadda mballudi. Ko enen ndenndi, o yo won wuro tan, reena jama, reena jumaani, janngino, yo won ladde, reena jawdi meɗen. Ko nii foti, kono enen njiidi yumma e baaba. Bannda men ceeraagu walla jinngol walla leñam leñaagu heƴataa ɗo. So ɗum ɓenni, tiinnoɗen, ndeentoɗen. Ndeentoɗen hannde kala to pullo woni, yo anndu woni ko hakkunde fulla e taande. Ko woni Burkina, woni Mali, woni Niger, woni kala to njaaɗa e aduna he to fulɓe ngoni. Ko ɗum woni ko meerato en nani, ñeŋtano en nani, mooytano en, ari haa yettiima frontière uji men nani, yonngo en. Kadi laamɓe wonɓe ɗo e leydi ɓe, so ɓe njiɗi en, en nganndaa, so ɓe njiɗaani ko ɗum ɓurɗen tuumde walla ɓurɗen sikkude. En nganndaa ko ɓe, kamɓe ne hol saawduɓe cawan en walla miijo ɓe njoganii en. Won ko eɗen puɗɗana koye meɗen ko en mbaawaa dartinde. Neɗɗo noon so tawii ne weccana hoore mum, weccana hoore ma wutte mo mbaawɗaa ɓoornaade walla tuuba mo mbaawɗaa ɓoornaade. Ndeentoɗen no moƴƴi enen hannde kala to njiiɗen jeynge ne huɓɓa ndufen heen ndiyam, wonaa enen wiide eɗen kuɓɓa jeynge, saka eɗen kuɓɓa e leñol he. Bone koko reɓata yo mooyto, yo reente. Bone koko mooyto yo reente. Bone koko ficcata laaci yo rente. Te kadi Joomiraaɗo subhanahu wa taala wi en noon, Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wi en noon. Joomiraaɗo wi e nder Qur'aana, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ndentoɗe fitina, kulon ɗum, dogon ɗum. So musiba ari, wona toñjo o tan nawata, wona toñjo o tan naworta, wona toñjo o tan arani. Musiba so ari, are dow toñjo, halkorta komo toñani. Ɗum woni fulɓe mbi, "Jorngol ne sumora keccol." Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde ari nde wi en, ko "Al fitnatu na'ima", fitina koko ɗaani. "La'ana Allahu man ayqadhaha", yo Allahu man ayqadhaha, yo Allah huppindinowo ɗum. Ɗum noon ndentoɗen fitina hakkunde men hoddiɓe men, surtout hakkunde men enen fulɓe. So goto e men fergitima, enen fof mbiyen fergitima, Hammadou Amadou Ly fergitima, enen fof eɗen jaade ɗum fergitere ko pergitiɗo. O yeddata ala jeddanowo mo. Yo tuubal Allah o yaafno leñol ngol, ko hoore makko ni o waɗi, kono yo yaafno. So yaafnaaki ne, enen kam mbawɗen wiide mo tan ko fergitima, o tooñi. Kaaɗen ɗon. Kono yo wara en, yo waɗani watani minen min kaalani ɗum, min jaadani e kaalol, minen aynaaɓe leñol gardugol Adama Ndourel. Kadi kala mo min tini ina yiɗi warde mo, ne yaha ngoon yaago, so min tini ina waawi ado warde min, walla minen so min dañi min kolla ɗum laamu. So ɗum ɓenni, mbiɗa ñaagi sabi Allah e Nelaɗo, mi ñaagi pulaagu kala neɗɗo keɓtinɗo lefol ngol ɗo ngol jogormi nawde e lefol am. So ne anndi neɗɗo o, miɗen njiɗi anndude hol kanko, min keɓa numéro makko téléphone, min naamndo mo yeeso laamu holto heɓi kaaɗo haala ka o haaloy, omo bonna innde fedde amin. Janngo e jam wooda ko heɓti on ɗon wiyee ko fedde amin nde yamiri ɗum. So tawi ko ɗum complot ne, ma min ndewindo haa min ngannda hol waɗɓe ɗum walla hol yaaduɓe kaaɗo haala. Kadi miɗen ngulliti joomumen to Allah tawo. Yimɓe njaggata ɗam ɗo ndiyam tunwuɗam ina pawa yimɓe daraniiɓe leñol. Fedde aynaaɓe leñol gardugol Adama Ndourel darani ko renndinde fulɓe yo ngon gootum. Darani ko haɓaade leñam leñaagu. Darani ko haɓaade majjere. Darani ko wallude ñaw.